محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد tedduɓe heeɓiyankoɓe Gounass TV calminali teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawede jogɗiɗi sikki ala eɗene aljuma no hawri e 16 lewru janvier hitande ujunaje ɗe 25 sikki ala no wowi wade ni tan bandiraɓe musidɓe tedduɓe caggal nde jettuɗen Allah jomiraɗo subhanahu wa taala jono dokkuɗo en cellale hattan ha mbawɗen artuɗo e oɗo ñalawma aljuma hande kadi mo wowi wade ni tan gam arde rewi nanade moon ngal ɗon jaltal eɗen gandi ɗum ko caggal juural subako soknaɓe Madiîna Gounass ina gaadi arde ɗo e nder galle ceerno gam arde wadde ziyara o woni noɓe guinniri ɗum jaltal oɗo ñalawma hande kadi noon ko hono noon woni no sifori ko yettude no fewi noon eɗen gandi oɗo ñalawma hande 16 lewru janvier hitande ujunaje ɗe 26 ceerno Ibnu Umar ceerno eɗen gandi oɗo tuma ɗo emo tawe ɗo e wuuro teddugo Madiîna Gounass mbiyen ko kanko joguino to banggue batungu ko yettude no fewi noon o waɗi wasiyaji kewɗi fewde julɓeɓe ɓuuri tengtude noon to banggue ko wiite ñoore nde wonno eɗen gandi ɗum kadi hande o e jamanu hande iɗum yeewi e nder yimɓeɓe ɗum jeeyi sababu e kala saaha e kala waktu jertinde hono ɗen ɗon gueɗe nde wonno eɗen gandi ko Allah haali hen ko ɗum jeeyi sababu e kala saaha e kala waktu eɓe ciftina julɓeɓe ñoore nde to banggue tooki mum ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande kadi ceernajo ɓuuri nayirade on ɗon banggue ko hunde yettirtede Allah no fewi eɗen ñaago Allah tan jomiraɗo subhanahu wa taala dendagal wasiyaji foof nande ɗum e jabde ɗum kono kadi e naftorade ɗum kono kadi wonande almuɓe natoɓe alɓuranil karim kañumen ne naatiɗo almuɓe yonɓe naatiɗo alɓuranil karim kono kadi soknaɓe gandantuɗa ko yimnoɓe jaggude lawol tijjani kañumenne jaggingol ɗo lawol tijjani wadde tan eɗen mbawi wiide oɗo ñalawma aljuma hande kadi ɓeydare waɗi to banggue l'islam o ɓeydare waɗi e banggueji ɗi kala ko hunde yettirtede Allah no fewi kono kadi tawama ɗo keewal timmugal guila e sukaɓe ha e mawɓe foof en dey ina gaari wennanade nden ɗon moƴƴere Allah nde gandantuɗa ina tawe ɗo oɗo nokku mo gandantuɗa ko nokku ceerno men chaktiraji dine ceerno mawɗo eɗen gandi jaltal ko guili toon fuɗɗi ha yetti oɗo ñalawma hande wadde subaka pinde foof ma mbiyen aljuma pinde foof gueɗe ɗe ina jaara yesso nde wonno ko gueɗe l'islam kono kadi mbiyen ko golle sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam ceernajo wasima on ɗon banggue kadi to banggue sunna o yimɓeɓe nde ɓeydoto heddade e sifa wuuro ngo ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande kadi julɓeɓe beltorima nguɗo batu eɗen gandi ko ceerno ballo almuɓe eɗen gandi no wowi wadni tan konngudi makko belɗi dakmori ɗi dande makko welde senglore nde o suuti ɗin ɗon konngudi gam wawde naftude men kono kadi wawde wallidde men to banggue feela almudagal ngal kono kadi feela meɗen to banggue diino eɗen gandi ñoore e oɗo ñalawma hande toɓɓere nde ko toon ɓuuri nayirade eɗen gandi noon ko haalete e ñoore Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ko haali hen eɗen gandi tooke ñoore ko ɗum jeeyi sababu ceernajo e kala saaha e kala waktu imo jertina yimɓeɓe wadde noon en mbawi yettirde ɗum Allah no fewi ñagade Allah tan yallah rokkumen nande e naftorade ɗum so hawrite e welede jeeɗo yeeɓiyankoɓe tedduɓe Gounass TV jettor tengtude fewde moon noon emin mbiya moon mbaɗon abonné mbaɗon partage vidéo ji ɗi kono kadi mbaɗon commentaire uji ɗi kolli toon min jiyanɗe moɗon e nder vidéo ji ɗi eko nandi hen ko ɗum jeeyi sababu minenne kadi ɗum ina softina min e nder golle ɗe ɗum noon aranno on ɗo e Gounass TV ko musidɗo mo Ousmane Camara tawi kadi ina wallodira hen e musidɗo ceerno Habibou Agne joguiɗo wiyetego Yarlitare TV e Nangue TV nde wonno eɗen gandi golle dental ngal ko yimɓe foof ndendi ɗum kono kadi mbiyen golle dental ngal ko dendagal site uji taweteɗi ɗo e wuuro teddugo Madiîna Gounass kamɓe foof koɓe nene goto koɓe baaba goto kono kadi mbiyen koɓe anni e goto anni e mabɓe ko feññinde diine o anni e mabɓe ko feññinde l'islam o anni e mabɓe ko feññinde golle dental ngal anni e mabɓe kono kadi mbiyen ko feññinde sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum jeeyi sababu kala ɗoɓe jeehi tan ko kamɓe gondi kala tan ɗoɓe goni ko kamɓe goni e wallodirde e golle ɗe nde wonno golle ɗe foof ko golle ceerno ko ɗum jeeyi sababu pandal ɗe foof ko pandale ceerno tan ko ɗum jeeyi sababu wadde anniyaji ɗi foof goni gotum eɗen ñaago Allah jomiraɗo subhanahu wa taala nde Allah ɓeydata kawral ngal kono kadi nawra golle ɗe foof yesso ɗum noon jettor tengtude fewde moon yeeɓiyankoɓe tedduɓe dokkodiren ade o tan aljuma paaɗo joni joni o ala no min mbaɗat tan so wona taw ko rokkude men gumɗon batu ngu gandantuɗa min mbawi ƴeftande mon ɗo fodde hojomaji 10 ɗi gandantuɗa ceernajo suuti konngudi muɗum gam fewde julɓeɓe min jafnima noon e ɗeɓde min tardude seeɗa oɗo ñalawma hande en tawi batu ngu fuɗɗima kono kam seeɗa ala ko barke woodi ko ɗum jeeyi sababu ko ɗum min jogori hennude mon ɗo joni joni so hawrite e welede jeeyɗo en jahat to less caali to dokkenɓe ceerno Habibou moƴƴere wonde e peranɗo Allah subhanahu wa ta'ala e gollude diine Allah ari gollude diine Allah
eɗen ñaagi Allah yo Allah tabitini en hen bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gooto men fof yo ɓeydo tinnade e etade moƴƴinde e tabidde e gollude moƴƴere. tinnoɗen hen no moƴƴi. alhamdulillahi rabbil alamina. ko rokkata moƴƴere ko eɗen hen eɗen ɗofto eɗen eto ko en julɓe eɗen eto wonde sunniyankoɓe e tijjaniyankoɓe ko en tijjaniyankoɓe. tijjaniyanke ene dañi defare nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. ɗum ko gueɗal mawgal eɗen gandi mo nelaɗo Allah defi sallallahu alayhi wa sallam. on ko kisɗo on ko daɗɗo. so Allah waɗima kisɗo daɗɗo noon jettirtamo ko ɓeydade moƴƴinde ɓeydade tabidde e gollude ko yamiri e woɗɗitade ko haɗi. ko ɗum woni moƴƴere heɓinde nde. wona wonde anani a defama haqqille ma yoyito e ɗum ko ponnoɗa wadde ko e moƴƴere. mbiɗa an hankadi ka kisɗo hankadi ka daɗɗo mbaɗɗa koko weeli fittanu ma. ala ɗum ɗon ko bonnande hoore mum ko ustandde hoore mum. defare nelaɗo Allah nde ko gonga sallallahu alayhi wa sallam. kono nde feeñata e maɗa wonde defare nde a jeyama e jomumen ko jiyeɗa aɗa eti moƴƴinde aɗa eti gollude ko moƴƴi aɗa eti woɗɗitade ko boni ko an jortante wonde defare nde yettimama. kono noon ka tijjaniyanke anani ndeɗo moƴƴere mbiɗa ka kisɗo ka daɗɗo mbaɗɗa ko weeli fittanduma ɗum firtata ko goɗɗum. tinnoɗen e moƴƴinde tinnoɗen e tabidde. ko goonga eɗen eto e jamiroje he kono ene waɗi toon gueɗe ko ma ndentoɗaɗe. aɗa wawi sikkude wonde ko mawni ko a rentima ɗum a hisi taw gueɗe cewɗe nan toon a wattani hen hakkille taw ɗen na mbawi ɓildema. hono mum na heewi kono gueɗel gotel tan so haalama hen ma andu neɗɗo ko ma rento neɗɗo ko ma rento. sa ƴeewi ñoore ko wiyete ñoore ko aɗa andi ɗum kam no satti hisde mum hisde ɗum e meɗen. ɗum ko hunde ɓurde sadde ko hunde sattude no feewi. sabu ko en haaloɓe kaalowo noon mo rentota koko haalata wasata haala ko fotani haalde. ñoore noon kam koko fotani haalede. yimɓe jooɗo gona e ɓandu goɗɗo ina kaala e mum hunde ɗum ko ñoore wiyete moƴƴani koko ustata moƴƴere koko ɓeydata bonande. so tawi wonko woni e makko ko bande ko julɗo no mani ko tijjaniyanke no mani aɗa andi ɗum moƴƴani laammo reedu tan accu ha teelon mbiyamo kaari
huunde kaariire aɗa waɗa ɗum moƴƴaani woppu taw ko onon tan ɗiɗo so tawi komo Allah moƴƴini ɓernde mum ngol ciftingol ngol mbaɗɗa ɗon ina nafamo wo amma haalde e joomum tawa tawaaka ko goɗɗo kaaldata mbiya kaari ko ni wayi hay soko noon wayi an kam a heɓi bakkat so tawi ko goonga o noon o wayi woni walludemo ko haalandemo ɗum tawde a haalantamo ɗum noon gonɗa koye ñoodemo hay so ɗum ina e makko kiba so ɗum ala e makko noon tinnoɗen no moƴƴi tinnoɗen no moƴƴi tinnoɗen no moƴƴi Allah ena walli en kala ko rokkata moƴƴere Allah ne heblani en ko rokkata moƴƴere fof Allah ne heblani en alhamdulillahi rabbil alamina eɗen ñaagui Allah noon subhanahu wa taala e moƴƴere mum e ɓural mum nde o tabitta en e gon felo e ngoɗo felo almudagal ngal o tabitini en hen yo Allah tabitini en hen bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yo Allah wat barke e ɓesguji ɗi yo Allah wat barke kala ko paggiɗen yo Allah ɓeydanen kawral yo Allah ɓeydanen kawridinal bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu barke ceerno men e seeremɓe mum wirdu ndu kadi tinnoɗen heen gooto men fof yo jaggu wirda kala birdannoɗo yo ɓeydo tinnade mo suwano jaggude yo jaggu o golla o naftoro yo Allah newnu yo Allah wallu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim so faye duwede yo mbayɓe ɓe yo gannuyo ɓe ɓeydo tinnade noon e ɗoftade e jokkude enɗam ɗam ɓe tawi ɗon ɗam yo Allah newnu yo Allah wallu mbiye ba onon fof naatoɓe jangde ɓe ƴeewon jeese moɗon so haali defton hen siñiije mimarak fade haw haala alif laam laam ha sagir alif laam ara ha tongu mim alif jawɗo nunarak alif laam ara ha tongu juburiya mimarak fatiha e salatul fatiha goto fof yo anno e haaju mum محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد